Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar kabira. Walhamdulillahi kathira. Wa subhanallahi bukratan wa asila. Alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Summa salatu wassalamu ala al-mabu'usi rahmatan lil alamin, Muhammad ibn Abdillah, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Musidɓe julɓe tedduɓe, teddirɓe l'Islam, ɓaawo en yettude Allahu subhanahu wa ta'ala, du'ano ɓurnaaɗo tageefo ngon sallallahu alayhi wa sallam, kanko e ɓeynguure makko e sahaabaaɓe makko, e kala wonɗo e laawol ɓeeɗo ila yawmil qiyama. En weltanike o wi'eteeɗo Allah, tawnuɗo e lewru suumaye. En weltanike Allah, o tawni e lewru suumaye, o arsiki en waawugol hoorugol. Yo Allah taw hara o jaɓani en. En weltanike Allah, tawnuɗo e lewru suumaye. Ɓaawo ɗum ɗo o newnani en daragol naafa waɗa qiyamul layli. Yo Allah taw hara ko en naafuɓe na en hiiruɓe. En weltanike Allah subhanahu wa ta'ala, wawɗo en arsikude, huntingol hooruɓe, jannga Qur'an, itta sadaka, ufino e juulirɗe. Yo Allah jaɓan en ɗe dewe ɗo fop, o yaafo en bakkatuuji meɗen. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala, nde ñalaande iidi ɗo, iidi suumaye, hitaande 2022. Yo Allah taw enen e mawɓe men, e ɓeynguureeji meɗen, wuurɓe e faatiiɓe en fop meɗen, hara en rinɗinaama e naatugol yiite jahannama. Musidɓe julɓe tedduɓe, yewtere annen ko nde yiiloto ko e hadis gooto daɓɓo pot. Ko honɗum woni ɗum? Ila suumaye on ari, si tawi ko gorko waɗaynooɗo coiffure o accii fii sabu suumaye. Si ko sonnaajo waɗaynooɗo mèche o inni o wattaaka suumaye o itti. Si tawi ko heɗotonooɗo musique o inna o heɗotaako musique ka suumaye ɓay himo hoori. Si ko mo janngataano Qur'an, inna suumaye ari mi janngay Qur'an. Si ko taƴondirnooɗo e goɗɗo, inna men hiwrondira hay sey ko haa suumaye on feƴƴa. Si tawi ko mo hoorataano o hoori. Si tawi ko mo juulataano waktuuji farilla ɗin, ka suumaye ɗo o naafay, o immo o waɗa qiyamul layli. Woodi e sonnaaɓe, neeniraaɓe, hay ufiniiɓe ka juulirɗe. Ɓe janngi Qur'an, ɓe hoori, ɓe huntini hooruɓe, ɓe walli kadi hatonjinɓe, ɓe holtini alyatiima, ɓe walli miskin. Ɗum ɗo fof baraaji heɓi ka suumaye. Mi toriki Allah yo Allah taw hara o jaɓani en. Mi toriki Allah yo Allah taw en fof meɗen haray rinɗi e naatugol yiite. Musidɓe julɓe tedduɓe, yewtere annden ɗon jooni ko honɗum? Ɗi golleeji ɗi waɗɗa ɗo fof, ɗi ko golleeji moƴƴi. Gootum pet ko 70 valeur mum yoɓeteɗa ka nder suumaye. Ene non hiɗa yiɗi yo ɗi ɗo fof bonu ɓaawo suumaye? Hiɗa yiɗi bonnugol ɗi ɗo fof? Wallahi summa wallahi, woodi woɓɓe fewndo ɗo ɓe fuɗɗike organisude soirée dansante ji, luwa salle ji, mooro mbes, waɗa musique, hay suumaye on gaynaari yahugol. Ndaari ko bolluɗa kon fof, no wayi wa sa darni jooni suudu hara ko duplex, ma trois dalles, quatre dalles, darna ɗum haa labe, fof inna emba suudu kaari no laɓa, emba o darni suudu laɓandu, janngo tun inna bon addane lam bulldozer wi walline fof ka leydi. Wallahi ko ni wayi tata, si tawi a organise soirée dansante, ɓaawo julde kadi, ɓaawo suumaye. Woɓɓe déjà ko hannde tigi woni ko organise. Naate ka réseaux sociaux ji yon, yiyon ka Facebook ji. Tawon ko neeniraaɓe tedduɓe. Banndiraawo tedduɗo, neeniraawo tedduɗo. Miijiti huunde wootere. Ya ɓorno tawo conci ɗi Allah yiɗa yarlaaki. Yalta ka moodi ma. Fokkita yahugol ka Allah yiɗa yarlaaki. Hewta ton kadi waɗa ko Allah yiɗa yarlaaki. Si sonnaajo urnitike ka suudu muɗum haa moƴƴi o yalti, o parfumike haa moƴƴi o yalti, wallahi malayka on huɗay mo haa tuma nde o hewtiti o looti longal. Haa tuma nde o hewtiti. Jooni non ko Allah jonnuma cellal ngal, yejjiraamo cellal ngal, wallahi siɗa nawnuno nun, wallahi a yaataano ton. Ko Allah jonnuma moyen on, wallahi siɗa tampuno nun, a ɓornotonaako ɗi conci jogiiɗi valeur ɗon, ɗi yanganiɗa, sooduɗa, ɓornuɗa, hara ko ɗin kadi yeddiroyta kadi Allah. Ko Allah jonnuma feere nden, a ƴettataano ndin jawdi ma laaɓundi, ndi o okkuma ɗon, luwiroya kadi salle, mooɓindira jiyaaɓe Allah, inne aron ɗo yedden Allah, hollen Allah, hiɗen waawi mo rewgol, kono hollen mo ka hiɗen waawi mo yeddugol kadi. Ko ɗum woni maana woni ko signifie. An ƴettuɗo mbuuɗi mum ɗin yahi luwoyi salle on. Ene, ko docteur Wuuri waɗoyta toon bayana, kaa ko Oustaz Tayyib, kaa ko Oustaz Al Husayni Dakar, kaa ko hombo waɗoyta toon bayana? Wallahi na ɓee ɗoo fof. ko seytaane e Ibliisa, seytaane yimɓe, seytaane jinna, ko ɓe waɗoyta bayaana on e on saal mo luuɗaa ɗo. Ko ɗum innoyta Allah yawmal qiyama. Ɓen ɗon fow yeru kala bakkaatu ko ɓe mooɓi ɗon haray ko an woni sabu on. Bandiraawo tedduɗo, neeniraawo tedduɗo, teddirɗo diina l'Islam. Ɓii waliyaajo Allah, mawɓe maako tedduɓe, ɓii tedduɓe, ko ƴuwanteeɓe e nder Fuuta Jalo. Hara hannde ɓay an Allah okkiima feere, a hewtii Occident, piiji ɗin fow no timmi. Hannde kadi ko hollirta Allah, ko o okkiima ŋari, ko a yeddirki Allah. O okkiima moyen, ko a yeddir moyen ma on Allah. O okkiima cellal, ko a ƴettu cellal ma ngal yeddira Allah. Ko o okku ma kon fof holla ɓiɓɓe ma ɓen kadi miɗo waawi yeddoyde Allah, miɗo yaade amoygol. Ɗum ɗo enregistré ka Facebook, montataake ila yawmil qiyama. Wuuruɗaa mayɗaa bakkaatu muɗum on hino windeede. Ko honno waawata inniroyde fayɓe ma ɓen janngo? Wata ɓe mooro mèche, wata ɓe waɗu coiffure, wata ɓe fiimu cigarette, wata ɓe yaru beere, wata ɓe yahu soirée dansante. C'est impossible. Ɓe yi'i neene waɗi, ñande tappa ka Facebook o, haray hino ɗon. Ko ɓuri e hulɓinaade kon fop e bakkaatuuji. Hiɗa waawi suuɗaade waɗa bakkaatu Allah yaafa ma ton. Kono ɗo ko ya hollu jama on fof ka Facebook, holla aduna Allah on fof, miɗo waawi yeddugol Allah. Bakkaatu ɓurɗo hulɓinaade on ko bakkaatu tewaaɗo pas feññina. Feññinana yimɓe ɓen, a hulaari Allah, a hersaari Allah, a hersaari julɓe Allah ɓen. Waɗa bakkaatu, holla aduna Allah on fof, publia kadi ka Facebook, musiɗɗo julɗo tedduɗo. Ndaare neeniraaɓe men no ɓornori fewndo wari ɗo, no laba. Masha Allah. Est-ce que si fokkitoyaama ka soirée kay ko ɗiɗo ɓornoyte? Wallahi na ɗiɗo ɓornoyte. An tigi a anndi ɗiɗo kadi yahata toon ko fii Allah. Ko ɗiɗa kadi yahata nokku goo hara hinaa fii Allah. Ya accu ɓiɓɓe ma no waali yaha toon balɗe ɗiɗi ma balɗe tati. Ma immoɗaa ɗo yaha leydi e leydi. Fii waɗoygol nuyi gooto, immoɗaa arta. Goɗɗo ka o yalti ka suudu makko, himo yahude ka juulirde, himo montaneede bakkaatu, ɓantanee darja haa tuma nde o hewtiti. Sa yaltii kadi ka suudu ma, intention ma on, anniye ma on, ko fii yahugol amoygol, yeddoygol Allah. Ka yaltuɗaa haa hewtoyɗaa, hiɗa winndaneede bakkaatu, malaykaaɓe ɓen hino huɗude ma haa tuma nde hewtituɗaa. Banndiraawo tedduɗo, est-ce que si Allah ƴettitiima non e nder ɗum ɗo, ko honɗum inata malaykaajo? Si Allah ƴettitiima e nder ɗum ɗo, ko honɗum wi'oyta malaykaaɓe ɓen ka nder qabru ma? Si Allah ƴettitiima e nder ɗum ɗo, mayde nanngiima e nder ɗum ɗo, ko honɗum wi'oyta Joomi ma yawmal qiyama? Ma poto e bakkaatuuji ɗi waɗɗa, arɗo ɗo lanndii ɗo, no lanndorɗen ɗo, no ni sukkar ɗo. Ma poto e ɗin ɗon si Allah yaafoto mo. Kono wata yahu haa heɓa moyen, ƴetta moyen ma on kadi finansa, hara ko invitugol orchestre ɓe, ko yo ɓen aru hannde kadi Allah yedde. Ko jel goɗɗo finansata ɗo fii addugol ɗo orchestre. Ɗum kontotaako. Ɗin mbuuɗi ma ɗon Allah lannditoyto ma fii ɗi yawmal qiyama. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, gooto e meɗen, ndeya teppere tawoyta teppere, yawmal qiyama haa o lanndoye fii piiji nayi. No tawa e muɗum, wa an malihi, jawdi makko ndin, min ayna iktasabahu wa fima anfaqa. Ko honto heɓuɗaa jawdi ndin, ko honto kadi dépensuɗaa jawdi ndin. Si tawi non ko e ɗum ɗo dépensuɗaa. No woodi fewndo ɗo neeniraaɓe men go'o. Neeniraaɓe meɗen goo, yirdeeɓe meɗen, ma yirdeeɓe ɓe wonɓe organisude, ni ni hiɓe wangaade ka suudu Kaaba. Ɓe ƴetti jawle maɓɓe ɗen, hiɓe yehi waɗoygol umra e nder lewru suumaye. An ƴetta jawdi ma ndin, organisa, luwa salle, fii yo Allah yeddoye. An e oɗo ko ngootum. Inna pellet hiɗa faala aljanna. Si mayde nangiima ɗon, ko banndiraaɓe men njelo, ko neeniraaɓe meɗen njelo, fewndo tata hino waali, hino nawni, ko ɓe maapi hannde kadi ko si ɓe hetta e cellal maɓɓe. Ɓe waawaali hoorugol, ɓe waawaali hay waɗugol iidi. An non Allah okkiima ɗiɗo fop, ɓaawo ɗum ɗo kadi yiltoɗaa yedda Allah subhanahu wa ta'ala. Ko honɗum wi'oyta Allah banndiraawo? Ene hiɗa anndi si suumaye aroowo tawete, hiɗa anndi si iidi aroyi tawoyte, ko ɗum ɗo yoɓirta Allah cellal ko jonnuma, ko ɗum ɗo yoɓirta Allah jawdi ko okkuma, ko ɗum ɗo yoɓirta Allah ngari ndi o jonnuma, ko ɗum ɗo yoɓirta Allah succès o addiima Occident, o ittiima e tampere, a ari wonde a woni hettiiɗo, ko ɗum ɗo wonta joddini yeeso subhanahu wa ta'ala. Ɓe goreeɓe ma, ɗimmooɓe ma, tawata ɓee ɗo ɓe ƴettiino lewru ndun fof ma jonte ɗiɗi fop, fewndo hiɓe Makka. Waqtu gooto mo juulɗa e nder Makka no fatawa waqtuuji guluuja 100. Goɗɗo wuuray ga 53 ans, duuɓi 53, so waawa heɓugol valeur ko goɗɗo juuli waqtu gooto e nder Makka. An ko ɗum ɗo faalaɗa, ka ko ɗum ɗa woni ko faalaɗa. Banndiraawo tedduɗo, mi tororiima li wajhillah. Ko min adoto ma, maa ko an adoto lan, gooto e meɗen annda. Kono wa ma ala rasul illa al balagh. Ko waɗɗi goɗɗo ko yottingol. Sa ndaari ka réseaux sociaux ji a yi'i ɓe banndiraaɓe tedduɓe. Tawata Allah no okki ɓe ko okketee kon fow. Si Allah okki sonnaajo cellal, o okki mo ngari, o okki mo dambe, o okki mo dewgal, ko honɗum o ɗaɓɓata ɓaawo ɗum ɗo? Sonnaajo ko ɗaɓɓiraa ko piiji nayi. Yo juulu waktuuji makko ɗin. O hoora lewru makko suumayee ndun. O reena ɓanndu makko ndun. O ɗoftoo moodi makko. Ñande o maayi o, ko Allah innata mo ndaaru aljannaaji ɗi fof majji. Ko kala aljanna mo faala woni ko naatiroyta. Si tawi noon hara ko ɗum ɗo woni ko yooɓiɗaa. No waawi inneɗaa jooni ko mi arɗo mi lanndii sukkar, on say ko ɓay hari mara feere. Amma noon jooni, sa organise ɗo salle, organise salle, invita docteur Wuur ɓe yaha ton. Sonnaaɓe organise, o invita Oustaz Taïb, Oustaz Al Hussein. Wallahi ɗum ko baraaji woodani on. Kala ko ɓe ari ɓe waaji ɗo, ko baraaji woodani on, kaka mandakke mon mooɗo on tawoyto e yawmal qiyama. Banndiraaɓe tedduɓe, miijitee moƴƴa moƴƴa. Ñande goɗɗo waali ɗo e labtaane. Mo bee men yo eto yaha ndaaroya fewndo ɓe banndiraaɓe meɗen nawnuɓe, nde nawnaare aɗa wiyetee AVC ɗo. Yi'a hannde mo darotonooɗo e hoore koyɗe mum waata daraade. Waawnooɗo wowlugol haala makko no laaɓi pos no foti. Hannde tawata haala kan ka ñondi ɗi. Hiɗa faala lannirde ni an kadi. Jooni non oo ɗo tawata na bakkaatu o waɗi si Allah jarribori mo nde nawnaare ɗo. Yo toro Allah yo Allah ndikkin nawnin ɓen fof, nawnuɓe ɓen fof. An non Allah jonnii ma ngal cellal. Tawata ko ɗo yahoyta yedda Allah. Fii miniti hun gootun. Ñallal gootal dépensa ɗon 1000 euros, 2000 euros, 3000 euros. No woodi saalji ɗi o ƴettirteeɗi goo hara ko 3000 euros ma 5000 euros. Saal on pet, sans kontugol ko ñaametee ton. Saal on pet, sans kontugol ko orchestre on no invitirtee kon. Saal on pet, sans kontugol ko fandetee kon kadi si o ari. Hara si innama fii Allah, ka juulirde ɗo o maraa ga 100 euros mo o itti. Si innama fii Allah, kala mo goojo ari ɗo hara o mananaama ton hay 100 euros mo waɗiri fii sabilillah. Si innama fii Allah, hara paykoy makko wonkoy janngude Qur'aana kon, hara mo ñawli hay 10 euros on ka juulirde. Kono mo wakkili dépensugol 5000, yimɓe aduna Allah on fof yi'a. Sa ndaari ka réseaux sociaux ji, a taway hino yurmi. Wallahi hino yurmi. Jooni non oo ɗo, ko honno ɓiɓɓe oo ɗo ɓe waata hoore laawol? Tawata non ka Facebook, kala ko publiɗaa ton, alaa kay monteede. Woɓɓe kay yi'o hannde ka no enregistrede mara. Wonoya haa ñande goo hara a woni hajjaajo. A woni alhajjiijo hannde kadi. Facebook addana ma ɓe na bon anniversaire. Hara ne hajjaajo on himo yeƴoo ɗon, himo dimmboo ɗon, ɓiɓɓe makko ɓe yi'a ɗum ɗo. Ɗum ɗo haray no hersini. Ñande goo waaloɗaa maayaa few, hara ko ɗum ɗo ndaaretee ɓaawo ma. Ko ɓuri moƴƴude kon fof ko ndaaraa ɓaawo goɗɗo, ko fewndo ko yiyeten kon bayaanaaji Oustaz Chérif, yo Allah yaafo ɓe. Yi'a bayaanaaji maɓɓe ɗi ɓe waajotonoo. Ɓe inna ñande goo on ndaaray lan ka Facebook ɗo, ɓe inna o ari ko njaatigi jan o maayino. Hannde Oustaz Chérif laatike fure. Kono wallahi hannde ko succès, ko teddungal, mo bee no yiɗi sifa o battane ɗo. Yo Allah yaafo Oustaz Chérif. Sen ƴetti Oustaz Sohnoon, yo Allah yaafo ɓe. Hannde ko succès teddungal wonande ɓe. Ko wallahi non ko ɗum sifa ɗum ɗo goɗɗo accata ɓaawo muɗum. Kono an hiɗa yiɗi accugol jooni hitaande kaari, ñalaande kaarijo, kaarijo o organise no, sifa on boîte waɗaari, beere yare. Rewɓe e worɓe jillondira, ame, piiji yedde, Allah yedde e fof hara ko a woni sabu on. Ɗum ɗo wonante teddungal. Ko ɗum ɗo tawruɗaa mawɓe maa ɓe waliyaaɓe Fuuta Jaloo. Ɓee ɗo ɓe yiɗaano ɗum ɗo. Ɓen ɗo hay ka jimbeeru tappayno ɓe heɗotanooko. Ko ɓee ɗo woni ko jibin ma. En torondiri musiɓɓe julɓe tedduɓe. Ɓeyden kulol Allah, ɓeyden yeddirgol, ɓeyden hulugol, yeddirgol Allah, neemaaji ɗi o neemiri en ɗin, wallahi. Sabu na cellal ngal, sa yiɗa organiser de sifa ɗi piiji, wallahi ko ɓayɗa jogii cellal. Kono ndaaru suumayee yehii ɗo, Qur'aan jannga, juulirde nden 24 sur 24 hinde udditi. Ɓe waɗayɓe ɗum a tawataa ɓe ga. Hay si ɓe ari ga, jooni non a bonnay ɗum ɗo fof watta kay noir. Liɓa suudu ndun fof nde wootere, hay suumayee yahaali. Ka suumayee ɗo ɓeyni yimɓe tato no ton. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maakuno yo ɓe luttoy ga nder yiite jahannam. Jibril inni yo ɓe luttoy ton kamɓe kadi. Mo suumayee ari tawi, haa suumayee yehi, hara o yaafaaka. Hay si a yaafaama ɗo bimbi suumayee ma yontere ñande juula, hara ko ɗum ɗo kadi organisata. Woɓɓe no weltii hannde suumayee yehi, ɓe hetti liberté maɓɓe on. Woɓɓe no sunii hannde ko tawata suumayee on yehi, hara kadi ɓe alaa waɗugol moƴƴere nde, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Ɓee ɗo wonaa ɓe gootun ni. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, karamokooɓe feƴƴunooɓe ɓen, salafu saali, anndunooɓe wuuri maayay, lebbi jeego aray ɓe toraade Allah yo Allah tawnu ɓe suumayee. Si Allah tawnii ɓe suumayee, ɓe hoorii, ɓe waɗii dewe e nder suumayee, lebbi jeego kadi haray ɓe toraade Allah yo Allah subhanahu wa taala jaɓan ɓe ko ɓe golli kon. An non ɗo bimbi julde, yontere ñande juula tun, a jaɓɓorii ɗum ɗo subhanahu wa taala. Aɗa anndi ko honɗum Allah innay ma? Ko ayyo jiyaaɗo an. Waɗa ɗum ɗo fof, toroɗaa lan yo mi yaafo ma, mi yaafo ma. Yiltoɗaa kadi waɗa ɓuri ɗum ɗo fof, yo mi bonnu kadi ko wannuɗaa kon fof. Hombo e meɗen yiɗi sifa ɗum ɗo? Miɗo toro Allah subhanahu wa taala yo Allah on fewna, fewna kala wonɓe sawdade si waɗi piiji ɗo. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. Toɓɓere ɗiɗaɓere nde mi darnira ɗo yewtere an nden, suumayee yehi en heɓi balɗe 30. Mo hoori balɗe 30 e nder lewru suumayee, baraaji ma hino fota wa hooruɗo balɗe 300. 30 jours on égal à 300 jours. Jooni non e nder hitaande nden, enen julɓe ɓen ko 360 jours woni ko jogiɗen. Jooni non en heɓi 300, ono luttani en 60 jours. On 60 jours ɗon na lebbi ɗiɗi hoorata, ko balɗe jeego pet. Ñallal be Allah récompensé te wa sa hoori balɗe 10. Jooni non sa multiplié ɗon jooni 600 fois 10, ɗum ko hawroyta hannde kadi ko 60 jours. Ñallal be mo be men wakkilo hoora balɗe jeego e nder juldaanu. Sa hoori balɗe jeego e nder juldaanu, tawti ɗon suumayee on, baraaji ma ino fota wa hooruɗo hitaande. En toriki Allah subhanahu wa taala, yo Allah newnan en jeegooje ɗen ɗo kadi, hooren ɗe, o okka en baraaji hooruɗo hitaande nden, ya rabbal alamin. Mi toriki Allah subhanahu wa taala on, yo Allah taw en fof meɗen en rinɗinaama e naatugol yiite jahannama. Mi toriki Allah, yo Allah yaafo mawɓe men denndaangal faatiiɓe. Wuuruɓe lutti hakkundeeji meɗen, yo Allah ɓoynidu en e maɓɓe. Kala marɓe anndeeji, mi toriki Allah, yo Allah ittan ɓe anndeeji. Kala nawnuɓe ma nawniraaɓe, yo Allah on sellin ɓe. Kala faatiiɓe ma faatoraaɓe, yo Allah on yaafo ɓe. Marɓe ɓe, yo Allah on ɓeydan ɓe. Ɓe jogaaki ɓen kadi, yo Allah on okkor ɓe. Kala ka julɗo mari sonja e hoore aduna, yo Allah on ittan mo. Kala ka julɗo ɓili, yo Allah on ɓiltu mo. Kala ka julɗo aani, yo Allah on antin mo. Mi toriki Allah, yo Allah yaafo mawɓe meɗen ɓen, darinooɓe dogi, dari fii en waawu faamugol Lislaam, yo Allah yaafo faatiiɓe ɓen. Luttuɓe, yo Allah ɓoynidu en e maɓɓe. Mi toriki Allah leydi meɗen ndin Lagine e denndaangal leyɗe ɗen fof, yo Allah okkor en lamɓe feewuɓe, nunɗuɓe, hulooɓe Allah. Yo Allah waɗu en enen kay laamateeri feewndi, nunɗundi, huloori Allah. Mi toriki Allah kala miijaniiɗo julɓe ɓen ko moƴƴi, yo Allah wonu ballo makko. Kala miijaniiɗo ɓe ko hinaa ko moƴƴi, yo Allah sanzu anniye makko, watta ɓurɗo e moƴƴude. So sanzataa kadi, yo Allah woɗɗin dande en, danda en bone makko, ya rabbal alamin. Mi toriki Allah subhanahu wa taala, yo Allah tawnu en suumayeeji heewuɗe, wondude e balɗe e cellal. Mi toriki Allah o feƴƴuɗo ɗo, yo Allah taw o yaadani en e denndaangal bakkatuuji meɗen. اللهم لا تفرق هذا الجمع إلا بذنب مغفور وسعي مشكور وعمل متقبل مبرور. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وجميع موتى المسلمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وكل عام وأنتم بخير. Allah tawni en hikka, yo tawnu en ko feewi. Kala mo tawnaali, yo yaafo so ƴettata. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.